bismillah ko non biɗa ɗum ɗo ko min jiiɗi famine gueɗe fof ko hollum Hammadou Yero Diallo ko ardi fof en beltima ɗo kam eɗen gandi ko alluwal duɗol ngal woni ɗo bismillah ko wona ɗum ko ɗum ɗo ko biɗ kewal ngal woni biɗ so woni goto wiyete ko biɗ ɗum ko jangguinta ɗum ɗo ko hoddu nde wonno ɗum ɗo ko larogal pullo kala ko waɗi a andi anda eɗum jogui ko ɗum jangguinta joni noon gadoroɗen ko hoddu ndu so wiyama hoddu firti ko hoɗordu nde jiiɗano foof en wiya hoɗoyade walla en do arta hoɗoyade en jewtini ɗum ñanden to Daka FM ko fof ko pulago woni ɗo leggal ngal ko leggal eeri ko lawɓe men cehata sawru nduɗo ko sawru kelli ko ɗum bakkoto ɗen ndewene nayyi walla ndewene e baali kaccereji ɗiɗo watte ko nguru mbeewa sabu fulɓe teskade mbeewa naata wuro yimɓe tinaɗo yalta wuro yimɓe tinani waɗa ko wonta ɓayɗo nguru o ko nguru nagge nguru ngaari e watte kadi koye weltare tawa ko yangue walla inde walla ko wayno julde ni nguru weltare wadde nde wonno hoddu yiɗi tan koko weeli sabu so bambaɗo waɗima galle pullo duwa amen ko Allah ne wawi min taw omo jogui Allah ne wawi min taw omo selli Allah ne wawi min taw omo sellira Allah ne wawi min taw omo yaaja min kaaƴe hen wadde noon ɗum saabi nguru min cuɓoto ko nguru yangue e nde wonno kala ko pullo waɗi no mbiɗen ni on ko jangguino leeɓi ɗiɗo koɗi leeɓi nayyi ko joni tan jamanu waylo ari kono ko leeɓi pucci waɗeteno nden so pullo mimi tan so taƴi leeɓol ngol min mbiya ko ma hokka min gaari joni noon kam ɗe mbeɓani taƴi wonno ko casuji eyyi leeɓi ɗi ko leeɓi nayyi so wiyama leeɓi nayyi jofoto ko nagge nge so wiyama nagge tan waɗi ko leeɓi nayyi nagge nge ko eddaji ɗi nayyi waɗi ko ranewe nge ɓalewe nge woɗewe nge oole nge nayyi gardi e hetto han kadi so jillodiri wiye siiwe walla wiye wuunawe e joni noon to banggue kadi won yaaruɓe ko enɗi ɗi nayyi nagge waɗi ko enɗi nayyi nde ɓe nangui nagge nge ndiyam eywa Hammadi o nanga endu Samba nanga endu Demba nanga endu ñalel ngel nanga endu woni enɗi ɗi nayyi ɓe galna ɗum inde so pini subaka mbiya gaare muyno yen enɗi men nayyi mbatti wiide gaare jentu nayyi men gaare jentu nayyi men ɓe mbi inde nayyi nde ko ɗon seeka e ko sen gatte mbeɗu aɗa andi se kala fuɗɗode nde jalni sa tawi mawɗo ne jooɗi ne saña mbeɗu sa anda ko waɗata tan e tawande jalni kono sa muñi tan andal wonko woni ɗon ɗum ɗo jangguinta ko rendo hani ko sañorade hono ni ka anden ko nangodirde wodi e ɗum noon kala tawɗa dental ngal yo ngal wono mbeɗu yimɓeɓe ɓe cañodira ɓe nangodira ɓe tiiɗa ɗum ɗo kadi koye fina tawa meɗen jeeya ɗum ɗo ko larogal aɗa andi so wiyama larogal firti ko lawrolgal e ɓirdugal ngal e wiye won wiyeɓe ɓurdugal kala jogui nani wiyen ɓuuri kono fulɓe wonno ko yimɓe ɓe ganduɗa goram ko yimɓe rimɓe ɓe jiiɗa wasade nden inde nde wara to banggue ɓurdugal to wiya ko ɓirdugal andi saɗa ɓira nagge wona ɓirat ɗin ɗiɗi ɓirdugal ngal woni ɓirdugal joni larogal ngal ko lawrolgal sa addi e yiwa lawroto hen e ɗum ɗo ko dal ko woni ɗo ko fof ko pulago ha ewa ko fina tawa meɗen enen fulɓe sa yeɗen mbasiyo eɗen kirjina jamma ñalama yo leñol ngol janggoyen janggu ɗemgal ngal mbiɗa andi Abou Mamadou Ba ma artu hen ko fate jangde ɗemgal ngal ko en ngala enen ko ɓuuri ɗemgal ngal nde wonno pular so wiyama pular kala ko ene heeɓo e ɗemɗe goɗɗe ɗe ene heeɓo e ɗemgal meɗen ngal e paamen surtout hande jamanu mo gonɗen o eɗe ɗo kaɓirɗe kese ɗe gonɗen hande internet o so neɗɗo yurnima hande ma yi ko Ibrahima Malal Sarr en mbaɗi toon woɗɓe gendiyanko e meɗen ko mbaɗi toon wadde ceerno Jalal Diine Ba en kolli en lawol balli en aɗa andi joni ɓeɗo reftiɓe ɗo andu diine ma o wona e neɗɗo kala ko ganduɗa sa anda Allah nimsoyat ko ganduɗa ko wadde firti ko kala kaɗa waɗa kam andu diine ma o kadi enen eɗen gandi kam Madina Gounass enen yettere Allah e ceerno kam eɗen gandi ko woni ɗo wona diine o sunno o tijani o almudagal ngal woni yamirore nde ɗum noon firti ko yo neɗɗo janggu e yo janggu janggen diine men janggen e pinal men janggen pulagu ngu namtoɗen pulagu men ganden ko wanno en fulɓe ko ganden pulagu enen diine l'islam nde ari ɗo nde diine l'islam ari tan ko tawruno fulɓe ko ɓuuri hewde acciri diine l'islam harmini fenade fulɓe jiiɗa fenade diine harmini jamfa fulɓe jiiɗa jamfa eywa kala ko diine kala l'islam tawruno en enen fulɓe ko ɓuuri hen hewde e pine meɗen hanki men diine o ko ɗum acci ɗumen nam ɗum noon en mbawa jumnade en gonde seeɗen ɓe ko tinnoɗen tan janggen e ko pulagu tan woni ɗo en jetti noon dendagal ɓiɓɓe fulɓe ha ɗo to diguiral ɗamtare fulɓe eɗen coyno laaha sone ara eɗen jetta kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa dariɓe wallude lappol seedi pulagu e ngal ɗo duɗal ko wayno Basirou Ceerno Demba kanko woni gardinaɗo jangde lappol seedi pulagu Ibrahima Moli Ba gonɗo Côte d'Ivoire mo ganduɗa ko dariɗo darde tinde kañum woni kalfinaɗo juɗe lappol seedi pulagu guila to balle mum to jawdi mum e to conseji mum e min jettamo no fewi ko noonne kay e Diallo Aliou Moutar e Laha Hamadou en Diallo Hawa Lali en Diallo Demba Dieynaba en somi limimi juumat dendagal golludi e meɗen e lappol seedi pulagu en jetti sabal eminata mawdu en
e dendagal ɓiɓɓe fulɓe kadi no mbawi wonde digiral ɓamtare fulɓe ha to yontaɓe leñol e ha to denten yonti ɓiɓɓe fulɓe ha to yakare fulɓe gomu jangde ɗo e Madina Gounass dendagal ɓiɓɓe fulɓe en calmini en jetti ɗum noon jokken golle Pulago.